assalamu aleykum onon wonɓe ɗo moni fof inde mum e yettode mum kadi on mbiyama kadi onon arɓe nden ɓe arɓe jooɗi ɓe fof bisimilla moɗon kadi min ñaagui Allah kadi kala ko daarete hen yo Allah yettinan en ɗum hen ya barke Allah ya barke seeremi sabune noon kadi e darɓe gandal kadi famɗata sabune minen ala ko min gandi no feewi ni kono ko min daari hen seeɗa ko woodi ko nafi min eyyi ko ɗum tagui kala ko jomum heeɓi hen ne jaari foof tinnorade noon ha tinno ha moƴƴa eyyi sabune neɗɗo so hunde yaltini ɗum tan yo waɗ ɗum haaju mum so waɗi ɗum haaju mum tan kala ko andi hen so yeehi ha ɓooyi ko nden andata nafoore muɗum eyyi sabune minen nde min janggata ɗum nde ɓooyi kono nden nde ari nde min mbanno ɗum ko golle puyɗe kono nde min jeehi ha min naati hen nde nden min gandi nafoore muɗum eyyi sinno ko sago amen taw min janggino ko ɓuuri ɗum eyyi te kadi Allah waɗi onon saaha mum on keeɓi kadi haralleɓe kadi toppitiɓe ɗum darani hen jawdi daari tan ko jangginde yimɓeɓe sinno ko jawdi ɓe daranno hen wona Ama Samba Lo en hannde jagguitta saabu ne jogui haajuji ko ɓuuri ɗum eyyi kono noon on ko onon tinnoto tabitana ɗum mbaɗa ɗum ononne kadi hono ni kadi koɓe mbaɗi ko kadi ko jokkere endam mawde sabune ɓe jangguinta sa rendidiɗiɓe tan gandodiral ngal ɗon tan ko fayida mawɗo ko ɓeydade yañude wuuro ngo e ɓeydade yajude foof e ɓeydade yañude gandal ngal kadi kiram kadi wona hen kadi jomum foof moni foof yiiɗa andude hen no feewi ɗum kam min mbasi o taw tan ko moni foof yo tinno waɗa hen hakkille mum waɗa kadi ko ɗum addi ɗum so tinnima tan e nder lebbi jeegom ɗi tan jomum sa watti yiide seeɗa tan hankkadi a rerɗat hen ɗum kam sa watti yiide seeɗa tan a rerɗat hen par ce que min ko kalanmi ɗo ko fof ko bindanmi pulaar ko fof ɓuurani lebbi jeegom ko janggumi hen kono noon hayso mi waɗa ɗum kono haajam kam mbeɗa humta hen eyyi ko ɗum tagui neɗɗo foof ne foti tinnade hen e saaha mum o fota andude ɗum eyyi kadi ɓeɗo kam yimɓe kam fedde mabɓe nde guila Abou Ndiaye en ha e fof eɓe tinni hen no fewi saabu ne sinno kam tinnade mabɓe yimɓeɓe ne dabbitinoɓe ne moƴƴi tan wona noon ni hande wuuro ngo henno hande kala mo pottuɗa soko cohli togose tan winda kala ko mbiɗa windanam tan windande kono ha joni kamɓe ɓe kaaɓani ɓe keppani kamɓen ceerno Amadou Diankasa en fof kamɓe fof ɓe keppani par ce que hande wona hande ɓe puɗɗi ɗum guila e mayra men ne janggata nde te taw ndesaka ɓen fof guila ɗum hande ɓuuri duuɓi nogas kono kamɓe fof eɓe tokkiɗi hen eɓe jaada hen minen emin jiiyaɓe hen e golle he ɓe daari hen ɓe jarani hen caggal ɗum noon onon kam kon rewɓe on keeɓi so on te kadi ko onon fof ɓuuri fodde hande janggude ni par ce que neɗɗo kam so yiiɗa ko mum yalta tan so janggui tan yawata yaltude so hande mbeɗi e wuuro ngo kadi waɗi fayida no fewi hay radio he jiiya rewɓe ne kaale hen nde binde message uji mum a haɗa haala haalde dow kono sa windi message ma haalde taw indema yalta hen ma welto hen daña hen fayidagal no moƴƴi eyyi taw kadi wona a gumɗo banggueji foof hayso ka gumɗo kam hoɗo wumɗo ɗemgal maɗa eyyi taw sa umani ɗon tan goɗɗo wawata famnadade par ce que so wimani tan ma wimo ɗum ɗo ko ɗum ɗo ma andan taw keeɓa kadi ɗo mbaɗɗamo expliqué ha wawa famde eyyi kono an so woni ala fo ɗo mbawɗa famde hunde taw darune sattiɗa ko ɗum kay min mbasi tan ko onon foof ko tinnade eyyi tan neɗɗo kadi kala jaahowo waɗa ko addi ɗum ko ɗum kadi tabitinta jangguinoɓe dañde manore eyyi so wayi noon tan te ɗum ɗo kam so jomum waɗi seeɗa tan watta yiide lawol watti yiide lawol heddoto han kadi ko ɗiɗini kono taw sa watti yiide lawol han kadi a waɗat hen yana immo ɗum tan min mbasi donc bisimilla moɗon onon arduɓe tawaɓe to on jarama min juuro on kono foof arɓe jangguinde ɓe e janggiteɓe ɓe foof ndeɗo hunde nde yiɗanoma ɗo e legal he taw hunde ñawani hunde foof woni Allah ñaawi joni noon eɓe darta gandal wonno majjere han kadi yeeni hawruno e majjere tan ko minen jibinanoɓe hanki ɓe hawrunoɓe hanki wowru e ulgal ɓe hande Allah itti ɗum hande ko gandal woodi hande goto no yiiɗo ko dañi e gandal hewde famɗude woodi ko naftori an noon Allah addima ɗo ka moƴƴo ka laaɗo leedi ka julɗo guila ɓe mbi ko an jottodira mbimo on dañal ngal so Allah yiiɗi on hunde fof no so Allah yiiɗino ɗo woni ɗaminani waɗa jikkere waɗa yakare kako heɓoto saabu aɗa laaɓi reedu aɗa moƴƴi anniye aɗa laaɓi yesso hunde noon heɓete koye laaɓɗo reedu guila ñande ɓe mbi ko an aɗa ɗo mbimo on mala mo jetti Allah mbiye ha yo on dañi mbiye ha yo on dañi jaɓɓoɗo juuɗe temedere ganduɗo on dañi ha yesso Allah kala mo Allah yiiɗi ma dañi kono naftoro eko hutoro eɓe jiiɗi dañde eɓe jiiɗi wawde eɓe jiiɗi andude eɓe jiiɗi seedde e majjere soɓe dañi noon jangguinowo minen fof min belti hen emin ñaagui Allah noon kala ko dartino e gandal yo Allah newnu kala ko dartino e gandal yo Allah newnu ya taw ko an yeeɗa woni o yata ko an jeeyi ya ñamude ya barke Allah e barke ceerno meɗen bisimilla ma e legal amen ngal bisimilla ma hande bisimilla ma janggo bisimilla ma ɓawa janggo bisimilla ma e sukaɓe ɗoɓe ɓe min kalfinima debbo hen gorko cuuɗe manggue fof kala mo mbawɗa jangguinde pamodirɗa e muɗum continue ma wawade fof kadi min ñaguima ya eltan min
moƴƴere natti hankkadi ko gandal tan moƴƴere komin tan keddino hen hankkadi Allah addi hankkadi gandal goto fof ne yiiɗi wonde ene yiiɗi nande ene yiiɗi famde ene naftoro en ñaagui Allah yo Allah hokkuɓe juude hen balɗe yo Allah hokkuɓe yaajede Allah hokkaɓe gandal ngal ɓe naftorto ya Makka ya Madina ya barke ceerno meɗen aleykum on bandiraɓe kuuɗal yiɗɗo Alhaji Ba calminama noon kala e Touba min mbi on kadi bisimilla moon e duɗal yiɗɗa Alhaji Ablaye Walla Ndiaye bisimilla moon e duɗal he min calmini on calminani teddu ummade e ɓerde amen faade e moɗon min calmini on calminani teddu duɗal ngal foof kadi rengi wi salmini moɗon kadi e bismade moon bisimilla moon e duɗal he bisimilla moon e galle he bisimilla moon ɗon e duɗal he bisimilla moon e galle he oɗon duɗal yiɗɓe Alhaji Ba hollude weltare amen hannde e garangal moɗon ɗo min beltima no feewi amin jogui weltare en jogui fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi weltare amen e moɗon bisimilla moon min bismima moon e duɗal he min bismima moɗon e galle assalamu aleykum duɗal yiɗɓe Alhaji Ba on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere o wiyama ko woni e jaam ko yahata ko ene juuri min beltima ha ko neɗɗo wawa hande to weltare muɗum haaji addanta min wasde wiide habɓe men tan min ganda to min pirtoyte kono min beltima min mbi on kadi bisimilla moɗon min bismaki on e galle he min bismaki on e darde he min bismaki on e jonde he min bismima on ko ɓerɗe amen he saabu ko ga keƴoton min beltima no feewi teddungal ngal bittuɗon hanti duɗal yiɓɓe Alhaji Baro e faade duɗal yiɗɓe Alhaji Ablaye Walla Ndiaye ɗon ko teddungal mawgal woni wadde ko rendini en ko enen foof ko fandare wotere enen foof ko miijo woto enen foof ko anniya goto ngam no ɗemgal men ɓuuri yaade yeeso ko ɗum doni darde meɗen wadde onon foof on jarama e darde nde daariɗon nde yo Allah wallu en e nde darde Allah ƴellita en hen fandare men nde pandiɗen hen nde yo Allah hokku en jofinoreede ɗum alhamdulillah saabu ko fandare moƴƴere fandare yoltude ɗemgal mum gandal noon ko hunde tagade tan faɗa e weeyo ala jeyɗo ummiɗo foof kañum jeeyi wadde ne noon ɓeyden darade ɓeyden tinnade ɓeyden jokkude muñal saabu ko ɗum dañata gandal eɗen mbawi kala ko gummaniɗa ko ma mbadda hen muñal wadde gandal ko ma mbadda hen muñal ko muñal woni hunde foof reftude hen needi gandal no namdi needi gonen needi e nder koye menen so neɗɗo nihima e nder hoori mum ala ko ronkata dañde aduna wadde no bisimilla moɗon e galle he bisimilla moon kadi e duɗal he ko ngol woni premiére eɗen ñaagui Allah kadi jokkodirde ha ko ɓuuri ɗum ɗo yo Allah hokku en kadi fandare men nde wonta fandare wotere Allah jofdina e nde laano woota ya barke salahul fatiha bisimilla moon assalamu aleykum oyo huccirga duɗal yiɓɓe Alhaji Ba mi calminama haalteno fof fayde ɓe kaali kono hande amin ndew hen tan on mbiyam bisimilla moon no duɗal he bisimilla moon no feewi min noon min gona wawɓe haalde hen jafono min tan on calminama on bisimama huccirga e bandiraɓe on calminama goto kala inde mum e yettode muɗum kadi weltare mawde no feewi e oɗo kikiɗe labɗo kadi ngal labaɗo oɗo kikiɗe baɗɗo fayida sanne kikiɗe jokkere ndam duuɗe bomo jangde jokkere ndam duuɗe pular jokkere ndam no jangde pular yaadi yeeso duɗal yiɗɓe Alhaji Baro legal sharab e duɗal yiɗɓe Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye ɗo e legal medin san woɗɗani hay galle makko wadde ɗe ɗiɗi so woni jokkodiri en ɗam tawtodiri jiidi yumma jiidi baba kala duɗal fodde ko andi ko fodde ko wawi ko fodde ko janggi ko yaltini ɗum ma dendagal bangam ma ɗum naftorade hano ha nettini no en jetti dendagal ɓe ganduɗa ko jatigueɓe toraɓe ɗo ɓe mbawi jaɓɓade mbawi bismade mbawi kadi wertane leese jeese en jetti kadi baba duɗal no kenɗa hiiɗo jattude joni o e haala makko batka fayida haala makko batka mana en jetti ɗum fe e jarama onen kadi jarama e ndeɗo jokkirande mawɗo hande o ko duɗal yiɗɓe Alhaji Baro gari ɗo e duɗal yiɗɓe Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye janggo e jaam kadi duɗal yiɗɓe Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye ma guimmoɗo tawa kadi duɗal
galto wona jokkere ndam laabi en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe ɗum noon dulal yiɗo radio baro arɓe ɓe bisimilla mabɓe e dingiral ngal koɓe gaddani bandiraɓe ko mbawa ɗum yiide mbawa ɗum famde mbawa ɗum naftorade bisimilla moɗon to banggue jiɓɓuji golle ɗe to cameraman to ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol. assalamu aleykum on bandiraɓe on calminama goto kala inde mum taw ina wonde e mbaadi yettode mum on kala to suuɓi e ɓerde mum salminte welto weytoɗo salminama ɗin calminade teddude jaajde nedi kam mbaadi dille kos emin mbaɗano men ɗo yimde ceerno moon bismillahi ko inde joomam puɗɗimi yimram bun Seydou Diine bismillahi ko inde joomam puɗɗimi yimram bun Seydou Diine mi juule Muhammadu burnaɗo windere madunaru tagira jom lasli diine mi juule Muhammadu burnaɗo windere madunaru tagira jom lasli diine almudo wallam hakkilero kam eltimide imram bun Seydou Diine almudo wallam hakkilero kam eltimide imram bun Seydou Diine wallam jilaw jogo finde jeɗeɗa joga ko jarɗa siraji diine wallam jilaw jogo finde jeɗeɗa joga ko jarɗa siraji diine maloto beldam wajuji zamzam e ka hala ceernam nder jewte diine maloto beldam wajuji zamzam e ka hala ceernam nder jewte diine ardi gongo ɗo wiya sukuru ceernam Muhammad Saydou siraji diine ardi gongo ɗo wiya sukuru ceernam Muhammad Saydou siraji diine dokkaɗo timmal kadal mu gandal islamu joyi calɗi ar ufni diine dokkaɗo timmal kadal mu gandal islamu joyi calɗi ar ufni diine kotonere giwɗa gurel e gangel fof maɓɓe fof ma ko diine kotonere giwɗa gurel e gangel fof maɓɓe fof ma ko diine to irlaɓe ɓe nder reedu Fuuta garɗa e Kolda ngam lewde diine to irlaɓe ɓe nder reedu Fuuta garɗa e Kolda ngam lewde diine ayi ɓurɗo windere gila Fuutangiji londe ɓernde yanana resnama diine ayi ɓurɗo windere gila Fuutangiji londe ɓernde yanana resnama diine jooɗiɗo dongal teddedi l'islam kadi sunna yoɓi tijjani diine jooɗiɗo dongal teddedi l'islam kadi sunna yoɓi tijjani diine gila ceerno hamme joom lasli gandal o haalino ceernam ana lafti diine gila ceerno hamme joom lasli gandal o haalino ceernam ana lafti diine walyaɓe kawri ala lafti dokal koto Allah joomen woni jobdi diine walyaɓe kawri ala lafti dokal koto Allah joomen woni jobdi diine seeɗen ɓe kaali mbaɗi defte windi almuɓe jangi joom lampa diine seeɗen ɓe kaali mbaɗi defte windi almuɓe jangi joom lampa diine araw kama jiggol nder ɓernde annabi ha feeñi waɗiɗi ka sunnaji diine araw kama jiggol nder ɓernde annabi ha feeñi waɗiɗi ka sunnaji diine aranki Muhammadu bi bajjo Aminata kam Seku Tijaan ɓe dowo diine aranki Muhammadu bi bajjo Aminata kam Seku Tijaan ɓe dowo diine ridaji caliɗa adaji ganja garda e Kolda ngam lewde diine